KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe PN TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Thioubadou Boudou Winde en jetti jinnaɓe men en juulima papa men wasil men Nourdina Hamad Alouray en dewro makko en juurima ɗon dennagal seremɓe fuutankoɓe jetti Allah kadi dukkiɗen hannde kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen addi jonnade ɗo bandiraɓe jonde men nde kewɗen jonnade bandiraɓe kala saaha mission meɗen debbo Africa taw ko ɓinguel moon bandiragal moon dewel baɗiragal moon ni no kemi wiide Sali Dia debbo mañam liduɓe lidu ban huuɗo sippa tawɗo sippataji am li heewi ɗo wande on hande kadi en garti émission debbo Africa kono kadi en gaare tigui debbo Africa no wotiɗo kadi inde muɗum tabɗo tigui wiyede debbo Africa e tawno eɗen kewi wiide émission debbo Africa o ko yidde tigui hollirde rewɓe ɓe ganduɗa ko daraniɓe tigui société o ko rewɓe tigui ɓe ganduɗa ko rewɓe e nder galleji kono kadi ko rewɓe tigui e nder bureau ji he hande noon eɗen gaari hande ƴewde mo ganduɗa woni denɗi meɗen ala ko bonnimo sona yertonde kono foof ene moƴƴi machallah ko debbo pullo tigui mo fuutanke biyeteɗo Aminata Bayla Sow kanko woni délégué général à la protection sociale et à la solidarité nationale wadde noon sen nani ɗum wadde eɗen gandi ko debbo tigui e nder rewɓe kanko tigui hande garɗen ƴewde ɗo eɗen ɗo tinde hanke e bureau ji mabɓe jaam ñaajo wadde noon gasata sona dokkenmo konngol o salmita bandiraɓe directrice bisimilla ma. Assalamu alaikum Sali mi salminima mbeɗe yettoma mbeɗe yetta aussi télé moɗon ko garɗon ƴewde kam ko cuuɓi ɗon kam pour wadde émission moɗon mbeɗa salmina yeeɓiyankoɓe foof ha temte wonɓe Fouta ɓe bandiraɓe koreji wonɓe ha Hawre mbeɗa andi wasta taw aɓe jeeɓa chaîne mon oɗon mi salminiɓe kam foof mi salmini mawɓe mon kadi wonɓe e radio mon e télé mon o a salmitama a juurama Seydi Sow ko seeɗa tan yimɓe mbawa andude hollo Aminata Bayla Sow hoto Aminata Bayla Sow jibina e nder Fouta tawi ko toon jibina walla hay sinno ko ɗo e nder Dakar kono hoto Aminata Bayla Sow jeeya e guure meɗen Fouta haalde hoore mon weeɓani mbami wi tan ko Aminata Bayla Sow jeeya ko Hawre bammakko jeeya ko Hawre wuuro Ceerno Bayla Perejo tani ko Ceerno Bayla Perejo Sinthi Hawre machallah kono minon min jibina ko Dakar nde wonno bam ko fonctionnaire wonno fonctionnaire kam wonno ko Saint-Louis ummi Saint-Louis ari Dakar donc minon foof ɓe jibina ko Saint-Louis ɓe jibina ko Dakar ɓurɓe famɗude ɓe Dakar jibina donc mi jibinami ko Dakar janggumi ko Dakar mi yalti seeɗa noon janggoyde banggue goɗɗo kono mbeɗa wawi wiide ko Dakar ɗo gonmi ɗo jibinami ɗo mawnumi ɗo e Dakar jibinɗa ɗo mawnuɗa ka judde jeeru so welama no wiye noon kono machallah Aminata Bayla Sow pular mum ene laaɓi no wi ceer holko hokkuma ɗum beele ko jinnaɓe ɓe so jii pularam Samori jinnaɓam ko dariɓe e neegol ɓesgu mabɓe amin jettaɓe hen amin duwanoɓe kadi taɓe gonɗo yo Allah yurmoɓe yaafoɓe halnaɓe aljanna e galle amin a suusan toon haalde ko wona pular walla français sa haali jolfo tan kalduɗa ko gummiɗo boowal comme kalduɗa koye bindaneɓe ma woni boowiji ma woni ko ummiɓe boowal min hakkille amin rokkani min suusde haaldude hakkude amin pular ɗo ko wona pular ko ɗum waɗi sa yi sukaɓeɓe hande kalta pular koɓe cuusa haalde ɗemgal gongal ko wona ɗemgal mabɓe muyni e nder galleji mabɓe so neɗɗo haali noon ko wona pular e nder galle mum yalti boowal haalta pular ɗum waɗi ɗemgal men ngal
ene way kono nana yaha ene doole mun ne gusso ɗum waɗi jinnaaɓe ene poti tinnaade no feewi mballa ɓesngu mun en kaala pulaar ngati enen pulaar men en poti fasnaade pulaar men oɗon eyi minon jinnaaɓe amin ko dariɓe koye Dakar min jibina Dakar min moni kono kamɓe needi maɓɓe jiɗi hokkude ɓesngu maɓɓe ko on needi tan babam wiyanno min ñin fof gandon oron e yehoɓe beddaji ɓe gandon on jiida ko ɗum waɗi ɗo min jibina kono alhamdulillah rabbil alamin kala kamin mbaɗi ko jiida e needi furankague e l'islam tan ko minon gaddoy ɗum banggue goɗɗo kono wona ko jinnaɓe amin totti min machallah donc ko yettande men Allah wadde e jinnaɓe so ɗum yawti so tawi wiyama hande Aminata Bayla Sow holko min mbawi andude holko woni délégué général à la protection sociale et à la solidarité nationale saɗa wawi firande en ɗum e pulaar délégué général ne wawi wiyede wonde desnaɗo délégation générale à la protection sociale à la solidarité nationale délégation générale noon woni tan mission walle pularam noon de won terme uji ne manque hen ko woni tan hunde ko ganduɗa ko desnal ngal koye juuɗe ma koye structure o fowa kala ko faati e protection sociale ko mawɗo mum ne wawi wiyede caggal mato mawɗo leydi ndi walla ɓe foyi dow ɓe protection sociale fof ko délégation foti ɗum jogade wadde ɗum suivre kañum foti wadde ɗum coordonné eyyi ko ɗum woni délégation générale protection sociale et solidarité nationale kala ko faati e leydi ndi e Sénégal ko faati e protection sociale ko faati e solidarité nationale ko délégation foti hedde ɗum dow foti ƴewde holni ɗum waɗirte foti wadde suivre foti kadi heɓɓade wadde mesuré tambade kala ko waɗate hen ko ɗum woni délégation générale à la protection sociale à la solidarité nationale ne wonno Sénégal ne waɗateno protection sociale solidarité ne waɗateno kono ne mawɗo leydi ndi ari Macky Sall aɗon gandi kon kam nangande miskineɓe tampere miskineɓe walla ko miskineɓe guura ko goƴo makko no feewi ɗum waɗi pour o ɓuura ɗum liggey o ɓuura wawde waɗede organisé beele ɓuura yaarude yeeso ko ɗum waɗi structure délégation générale à la protection sociale à la solidarité nationale Allah jarama seydi Sow so wiyama tan ko wayno délégué ji en walla won direction ngaji won ministére uji ɗi seŋi min mbawi andude ko holon ministére mo liggoto ɗo e ɗo joni délégation seŋi koye ministére développement communautaire et solidarité nationale équité sociale et territoriale aɗa nder président nde fawta ɗum de o wanno ɗum ko nder présidence gati ko ɗum namdi ko ɗum namdi par ce que sa wiyama wonde ko an ƴewtoto ko an namdete ko faati hen alay saago ɓe ƴewataɓe ɓe namdoɓa taw ko an heediɓe dow walla to gonɗa ɗo heedi dow aɗa présidence kam ne wawi namdade wiide wonde ministére hokkam information ko mbaɗɗa e protection sociale wiya goɗɗo e goɗɗo tottam kono so tawi ko gonɗa ko less a wawa windude gonɗo dow mbiya ɗum tottam a wawa hokkude yamirore ko yamirore surtout ko ɗum wanno nde fuɗɗi nde ko toon waɗano ko noon nde yiha primature ittande nde wonno ko premier ministre kañum noddanno ministre uji ɗi ko windanno ministre uji primature nde ittande noon adda noon e nder taw ministére développement communautaire équité sociale et territoriale ne wonno protection sociale kokon ne wawi nanede e nder équité sociale par ce que équité sociale woni fonde tan e côté social pour ƴewde kala mo ganduɗa ne heedi e caɗele hono wonɓe Dakar ɓe ne wawi wiyede ko équité sociale mabɓe ɓuuri wonde dow te président Macky Sall nde ari nde wi ko ala koɗɗo dow ala koɗɗo e nder wuuro yo yimɓe Sénégal fof yo pot ko ɗum waɗi waɗa ministére ganduɗa kala to ganduɗa ne heedi less ƴeewe koɓe cohlata ko ganduɗa mbawi addanede ɗum beele kamɓene kadi ɓe mbawa fodde e ɓe ganduɗa ene jogui so beelama ne mbawi yaade cafro so beelama ne wawi hebde ndiyam hebde ɗum ko ɗum wanno noon ministére o fawa pour que politique président de la république Macky Sall ɓuura yaarude yeeso so wiyama équité sociale noon protection sociale ene wawi nadde nder so min mbawi andude onon balle moɗon hol banggue mo yaari hol kadi ɓe balloron
bela kadi kala neɗɗo jiɗɗo walle tan hoɗo wawi rewde ha yetto on ha mbawan wallude ɗum e balle ɗe ko soko haalde gongo délégation générale à la protection sociale la solidarité nationale DGPSN ne walla ko heewi ene walla ko heewi kono aɗa neɗɗo a wallata ɗum kollira ɗum ko ɗum ɗon wonno ɗum waɗi liggey amin ko ɓuuri heewde ko wona bourse o heewani yaltude ko faare koye sutura wonata goto yimɓe heewɓe ene daña caɗele ɓe binda lettre ɓe gadda ga en lettre uji kewɗi amin keɓa ɗum ɓe ko probléme safrade ɓe ko probléme taɓi koɗi ɓe ko probléme goɗɗum e goɗɗum loyer ko ɓuuri hen heewde ko loyer e safrade so ɓe gaddi lettre uji en heewi noon kono waɗi commission sociale powaɗo commission noon jotto ƴewto ɗum ƴeewe hol subtateɓe hen kono neɗɗo wawa walle taw ala dossier ko mbiyam yimɓe neɗɗo nodduma téléphone wima wonde min caɗelam ko nangam administration andi ko kayit administration andi ko kayit a windat kala ko mbiyata ko ɗum woni caɗelam yataw ne waɗi kayit kolliro ko ɗum woni caɗelma sa wi an a sellani yataw won dossier médical rapport médical kolliro a sellani sa wi ko kaƴa joɓam yataw aɗa jogui facture proforma kollirowo an ko kaƴa joɓata te kadi facture oɗon hollita an holto jahata safroyade gati min o samin balla wona min tottuma kalis aɗa yaha gadduɗo facture proforma ko hôpital o kañum waɗante to tottere ne wawi min ƴefta foof ne wawi taw so tawi wonde foti kadi wooda kamin ƴefti hen ɗum ɗo foof ne wawi ɗi ganduɗa kadi wona foof min mbawi ƴeftude gati neɗɗo kala ko joguiɗa a wawata kadi wawde humde foof ko ɗum woni ɗon kono amin ballani feewi ko wurti ballal ngal ɗon social ɗum ɗon ko solidarité nationale protection sociale o aussi amin aɗan bourse sécurité familiale ko minon mbaɗata ɗum amin mbaɗa bourse sécurité familiale so haalama noon yimɓe jiyata ko kalis o kono ko ɓuuri hen wadde fayida woni rendinde wonɓe hen ɓe jewtanaɓe ko faate e cellal ko faate e kadi jangguinde ɓiyum nafoore mum ko faate kadi e safrude ɓiyum kala ñakku mo foti wadde ñakko ɗum debbo kadi mo ganduɗa ko cowiɗo kadi yaade wadde consultation holko nafata gati ɓiɗɗo mo arani taw ko ma parane so tawi consultation ji rewi lawol ɓiɗɗo jibine e jaam ɓiɗɗo kadi a waɗini ɗum kala ko foti pingade a pingui ɗum kadi wona celluɗo ko celluɗo oɗon wawata yaade janggoyde ko celluɗo oɗon wawata nafde ko celluɗo oɗon yimɓe hay jinnaɗo ko yiiɗi ko ɓiɗɗo celluɗo so nan ɗum école kadi so tawi a jibinama kadi déclaration kadi gati mo ala kayit sa naati école so ɓooyi ma yaltu hay saɓe jaɓinima nadde école ne kadi wonto jettoɗa e examen a wawa wadde taw ala kayit mariage kadi ko ma waɗe déclaration kayitaji so neɗɗo yalti aduna wata Allah yawno kadi ko ma waɗe kayitaji ɗum ɗon foof jomum yewtane ɗum wona jewte ɗe ganduɗa waɗata ha jomum anda ɗiɗon nafoore foof ko ɗum addanta jomum finde pina ganda an hol lawol ndewata ha caɗele ɗe guurɗa ɗe jalta hen natta wonde yimɓe wonɓe e caɗele jalta hen ɓesguma kadi parana ɗum keblana ɓesguma beele kamɓene kadi aɓe mbawa firtude ɓe mbawa wawande hoore mum haɓe nafta kadi jinnaɓe kono kadi gila 2016 wiya ko wonde ɓen aɗa walla ɓe lebbi tati foof a totta ɓe ujunaji 5 joni kam ko ujunaji 7 kono holluɓe lawol holta ɓe ndewat ha ɓe dañana koye mabɓe ɗum woni ko adda projet yokko komkom waɗa tottateɓe bourse ɓe ni keewi ko ujunaji 315 ɓen ko janggoɓe ɓe tan ala bourse sécurité famille heɓɓe bourse ɓe ujunaji 315 ɓen gonno hen hande ɓe jettima ujunaji 3 e 55 lewru maydu foof ala e yimɓe yimɓe kono mbimi lewru maydu fof ɓen ko heɓoɓe ɓen ko heɓoɓe ala lebbi tati fof ɓen ko heɓoɓe ko par lebbi tati fof ɓen ko heɓo mbiɗa haalano haala projet yokko komkom mo ganduɗa ɓe jangguine dañande koye mabɓe nder hen ɓe ƴeftuno ujunaji 15 ɓen eɗen mbaɗe accompagné taw mbaɗa formation kollaɗa jomum sa yiiɗi wadde business sa waɗi entrepreneur holko jangguinteɗa foof ko gam mbawata andu hol gandal mbawata dañde ha saɗa golle ɗe rewa lawol totteɗa kalis puɗɗoɗa gollade mbaɗe ɗon organisé kadi associé aɗan rewɓe so ndendi walla yimɓe so ndendi ene mbawi ene gadda gofoni adda
wona kaalis jooɗiɗo ganduɗa jiɗɗo liggaade fof ne wawi wallirede hen liggo wawi ñamlede hen liggo ene artira ɗum ɗon ko hen min jeehi ha ɓoyi kam min mbi yo ɓeyde yimɓe ƴefti ujunaji 45 wiya ngol law kam wona hono nde gadano ƴewde tan wiide yoɗe Dakar waɗe Saint-Louis waɗe Thiès waɗe Kaffrine ala yo ƴeewe tan Sénégal fof yo won hen kala commune mo jaaɗa taw en waɗi waɗoɓe ɗum toon yokka kom noon min mbaɗi waɗa réunion ngaji Sénégal fof ha hawre yimɓe fof jooɗo maire uji jooɗo gouverneur préfet ni jooɗo yimɓe mbaɗa tirage au sort wiye wonde oron commune mon ko Kadia jogui ɗon joni noon yo ƴeewe e commune o holɗin quartier ji walla village uji fof ɓe dañde hen ɓen so tirama ɓen daña ganduɗa ma won nokku fof ha heddiɓe haymo jeeyaka hen ma waw ƴewde jiiya ɓen golle mabɓe jaari yeeso golle ɗe addaniɓe yaarude yeeso holno ɓe mbaɗata goɗɗo wawa ñembude ɗum wawa ɗum wadde kono kadi amin jiilo kadi partenaire uji goɗɗi walla fond uji pour wawde heddiɓe ganduɗa keɓani chance nadde hen taw beele ɓe nanne hen beɗen mbawa nadde wadde somin paami so ɗum ɗon ɓenni kadi e nder liggey amin kadi amin jogui kadi registre national unique woni deftere mo ganduɗa kala mo ganduɗa ene woni dañal mum yarani noon tawne winde hen kala mo ganduɗa ko mo dañal mum yarani noon ene winde e nder deftere nde tawne wuuri caɗele ala ko wiyete ko minimum won seeɗa haalis mo poɗɗa dañ mbawa wuurde e ndimagu ma mbaɗeɗa e deftere nde ha ganduɗa kala nde ballal ari taw wiya wonde ballal miskineɓe ne balle taw ko ɗon tan jahata taw ɓe bindama haaɓe gasna ɓe ɗum ɗo ayi sa yi oɗo opération cash transfert exceptionnel mbaɗanoɗo kala gonnoɗo e deftere nde ɓen 43 milliards ko ɓen pecca ɗum ana ɗum no hunde mawde sa wi aɗa fecc nden wanno ko 550 yimɓe galleji sa wi so wiyama yimɓe tan ko galle o rokkate sa yi bourse kam ko galle tan kala ko waɗa ko galle o waɗana kono wona neɗɗo kono alay saago ndewnaɗo ɓe neɗɗo goto sa yi ɗum ɗon sinno koko fonno suɓede yawata gasde ko ɗum waɗi mawɗo leydi ndi wi yo deftere nde fowe so winde ha gasni fowe ganduɗa kala ballal so caɗele waɗi kala ballal gadda taw kam ene yawa gati aɗa neɗɗo gonɗo e caɗele kam saɗa walla no foti ko yawde donc te deftere nde ɗo min payi ko yañude ɗum ha yetto million galleji so wiya million galleji no galle fof ne waɗa sa ƴeewi wiyete ko galle fof ne waɗa sa ƴeewi en moyenne ko yimɓe jeetato beele feccere Sénégal naaɓe gona e deftere nde kono feccere Sénégal naaɓe wona kamɓe fof mbaasi ma wonɓe ganduɗa mbasani kono won caɗele ɗe ganduɗa so ari tan aɓe mbawi wasde ɗum waɗi ɓenne kadi nanne hen aɗa ko addani yimɓe nannude hen ɓen par ce que yimɓe jiini Covid ari nde wona ɓe ngala ɓe tan ponno wallede nde Covid ari nde wonɓe ganduɗa ne dañno kono kati jine wallede nde wonno golle mumen boni ne wonno kadi walla ñaw o naati e gallo joom gallo natti ko way noon wonɓe artisanat boto taw a yahata aɗa yiiloyo ɓen taw ɓen en hen taw ganduɗa kala choc baɗɗo wiye wonde par exemple inondation waɗi nokku Kadia ne andi en ɓen hol ɓurɓe hen lorlede ene goni e nder deftere nde taw a yahat tan cuptoɗa ɓe taw wona aɗa yaha aɗa waɗa enquête ene ƴefta tan deftere nde ɗon kadi délégation générale ko kañum jogui ɗum ko kañum fewnata ɗum ko kañum jogui ɗum hay par exemple BRT baɗɗo oɗo BRT baɗɗo kaɓe felliɓe kala gonɗo handicapé taw kañum yoɓata walla hay seno yoɓa ko seeɗa wona joni ɓen so BRT sooɓe jiiɗi ɓen wallude ɓen ɓe minon ɓe namdoto e deftere nde fof koye deftere he koye deftere ɓe minon ɓe namdoto min tottaɓe ɓen yimɓe so projet goto ari par exemple wi wonde yiiɗi ko wallude ɓe ganduɗa ngala wonak aɗa wasde dañde wonak moƴƴani e cellal dañde tarodde e moƴƴani gati yaade e ladde wadde ɗum en adda hendu ndu so ari no adda ñabbuli ɓe jiiɗa wiide wonde ɓen ɓe jiiɗi wallude sa naati e deftere nde aɗa andi e galle holɓe ganduɗa e wuuro walla e nokku mo ganduɗa hol wonɓe toon taw ganduɗa ngala taroɗe dewɗe lawol mbaɗɗi remplir norme ɓen so jiiɗi wal ɓe ngala courant ɓe kam mbi wonɓe branchement sociaux par exemple ne waɗi hono no MCA projet mabɓe oɗo ɓe gara e deftere nde amin gandi ɓe ganduɗa ngala courant par ce que windata hen soɓe gaari e galle mbaɗa enquête foof ɓe gandi joom galle o sono liggo ko liggoto ko dañat joom suudo so ɓikkon kon holɓen no foti sukaɓe jogui sukaɓe holtoɓe tolni e jangde holmo jangguɗo holmo janggani hol jangguɗo ala liggey
fof en hen hol toten en waɗi handicapé fof windat hen joni saɓi namdima aɓe mbawi hay gallone wayni gati wona galle fof wawi ƴeftude courant so tawi ko galle suudu huuɗo wawa ƴeftude courant ɓe gara e nder ɓe waɗe deftere nde so wittama wawi yaltinde ɓe ganda en mbaɗi remplir critére uji taw ngala courant ɓen balde ko way noon ko way noon ko way ɗum waɗi deftere nde ene moƴƴi Sénégal naaɓe fof ganda ɗum ko Séné yañe kala ganduɗa ene sikki wonde hata jini hen wawa yaade e comité de ciblage waɗa inscrire comité de ciblage nan nokku fof kala quartier mo jaaɗa e Sénégal ene waɗi comité de ciblage nan toon Allah jarama Seydi Sow wadde sen paami tan e haala Aminata Bayla Sow ko délégué en hunde yañje kadi umminiɓe sababu nde ittude basal woni ɗum o wi ko hay so tawi neɗɗo ene safro o sellani wona ara tan kanko itta kalis o totta ɗum ya safroya ala ɓe jahat ɓe mbalɗo jomum hono safroye hôpital uji mbaɗa ɗum suivre hande dañi jaam so woni kadi ko ɓe ganduɗa jogaki ngala ko gonga tigui eɓe guitta jawɗele eɓe dokka kono ɓe ganduɗa eɓe mbaɗa sensibiliser yimɓeɓe holɗo neɗɗo rewata ha wawa dañde wawa waɗande hoore mum so tawi hande ko ballate neɗɗo beele janggo ne wawa wallude hoore mum ha walla woɗɓe wadde sen paami ɗum ɗon ko ballal tigui e nder leydi ndi namdalami ma madame Aminata Bayla Sow ko beele oɗon jogui e raison ngaji ɗi foof oɗon jogui joɗaniɓe on toon taw kala ko jomum sohli ko wayno windu lettre dañi caɗen wawi waɗ ɗum déposé walla direction moɗon ko ɗo tan e Dakar woni sa ƴeewi sa naati e région ngaji amin jogui des coordonnateur régional coordonnateur uji ɗi ene jogui superviseur uji relais ji foof na dispositif woni wuuti son jeehi kadi autorité administrative uji kadi préfet ji sous préfet son tottiɓe lettre tottama lettre wiye wonde min jiiɗi ko tel lettre o yaaha ministère to walla yaaha délégation to ɓenne mbawi ɓen neldata lettre uji préfet et sous préfet préfet et sous préfet ɓen fof aɓi gandi ɓen neldata lettre uji gara ɗum ɗo fof ni waɗi yon ɓe ganduɗa garat ha ga gadda wonɓe ganda ndewata koye autorité administrative uji ndewata e nder e julde taske ndeɗo min nani madame Aminata Bayla Sow on tottiri balle kewɗe e bandiraɓe beele no ballitoro e julde nde beele hen sahaji en tant que julɗo en tant que neɗɗo kadi surtout debbo o ganduɗa enen fof eɗen gandi debbo ene heewi jurum e yimɓeɓe beele on tottirta ha Aminata Bayla Sow tottira ko ɓuuri doole e ko totta ko ha itta kadi e poste mumen watta hen par ce que minen ko heewi ɗum de welani jeaba mbeɗa andi kam délégation général kala hitande ene ƴeewa wadde ko ɓuuri ko wonno rawane ko gati ñande kala ne mbaɗɗa ma yi mo ganduɗa en harjini hen heɓani te président de la république Macky Sall wallude miskineɓe ɗum ko hunde mawde e makko ko ganduɗa ko haaju makko tiɗɗo ko ɗum waɗi minon ne haade o foyi ɗo délégation général à la protection sociale à la solidarité nationale amin jiiɗi amin gandi ko yiɗi amin gandi omo yiiɗa yiide hay goto mo tampuɗo yiiɗa yiide hay goto mo ganduɗa en woni e caɗele kala kamin jogui e moyen e possibilité min mbaɗa ɗum julde nde ɗo kamin tottiri ko min meeɗa tottide ko foti noon gati hitande fof comme ne mbimni min ɓeydat julde ɓennuɗo min tottiri 400 millions feccama 400 millions ma wot ñen fof noon ma heɓani kono min jañi par ce que min mbanno ko 300 millions min jii wonde won woɗɓe kadi ne gara wonɓe ganduɗa ne karjini hen yimɓe ɓeydi ha yetti 400 millions hikka kam a tinat sa ɓeydi a tinat wonde ɓeydima yaaji gati an ne tinirɗa ɗum ni ko tawata koko ɓeydi yaaji ɗum addanma tinde ɗum kono comme ne mbimi ni ballal a wallata neɗɗo aɗa hollir ɗum gonga kono kam sote ko balle korka ka wallama pak o wallama tabaski o wallama beele bandiraɓe ganduɗa keɓano hikka ene ɗamini nomo wuuri pour yidde heɓoyde ɗum kono mbiruɗa ni mo sellani hono windirta lettre muɗum rewɗon beele kay julde walla ko way noon so fanima ko noon jomum windirta namdo ballal ngal guila yettaki walla ko ma yetto julde yimɓe bindat lettre uji ha kewa kono wona bindu fof kam heɓat ay lettre uji heewat ko jeɗaɗo tan ko jeɗaɗo fof heɓat min jihat ha e département ji ni min tottirat toon département ji enveloppe ɗi ganduɗa koko feccitte ko noon min beele so tawi yimɓe ne keeɓa on ndendinat tan hande exemple so tawi hande oɗon pour tottirde e nder Dakar on ndendinat fotɓe tottirɗe ɓe fof e oɗon département noddon ɗumen dokke e nder ñalawma goto walla mon foof noddet tan totte e nder suturo ça dépend wonɓe ganduɗa par exemple wonɓe ganduɗa winduɓe e lettre ɓe
wonɓe ganda tottere kono sa wi a totta goto fof heewat kono saɗa andi neɗɗo mo ganduɗa par exemple joom association ji so bindi ɓen sa rokkiɓe taw ko association ji ɓe peccito an sa wi ɗo en aɗa fecca goto fof gasata amin jogui noon plateforme kamɓe waɗɓe signé e opérateur goto mi haalta inde nde haade wonde publicité ala bas kono mi haala Wave par exemple amin jogui plateforme e Wave mo ganduɗa so tawi min jiiɗi feccude kalis ille ɗe tan nannata e numéro téléphone e numéro carte d'identité so nannama e plateforme o ɓen keeɓa kalis mon fof waɗe envoyé ko jeeyi envoyé ko jeeyi kono wonni heewita kadi wawa wonde sa dañi ɓe ganduɗa aɗa andi ɓe ko joom yimɓe ene jogui association ɓe déposé récépissé mabɓe fof sa tottiɓe kamɓe mbawi feccidde yimɓe mabɓe e nder koye mabɓe ko ɗum ɓurata ɗum foftinte yimɓe gari hay kamin mbaɗata noon ko hatta so fet ari min tampat liggey o heewat eyyi agent comptable ɗi gona ɗo ha jamma gona ɗo saaha ɓe gara ɓe liggo samedi ɓe liggo dimanche gari sa totta neɗɗo ballal julde a fatta ha julde ɓennane totta ɗum jitta ko yimɓe fof keeɓa haade ñalawma julde Allah jarama no mbaɗa andi cameraman ujam ko wayno Djiby Dieng Ali Samba nden falma mbaɗa inscrire pour julde ji mo wuuri beela kamɓe ne mbawi hebde jawdi mabɓe inchallah joni noon Aminata Bayla Sow beele ɗum ɗo ko ɗo président de la république Macky Sall tawi ɗum walla ko kanko addi ɗum protection sociale ko ɓooyi wadde solidarité nationale ɓooyi wadde kono président nde ari nde o organise ɗum o holli ɗum kadi yimɓeɓe aɗa andi eren foof en gandano ne woodi ko mbiyam hono ne financement ji ɗi ene wodno kono yimɓe gandano ɗum ganda kadi hoɗo ndewata keɓa holto ndewata kono ko ari ko financement waɗata hollire e télé a yiyan ministre yaha nokku goto rendino yimɓe financement ji tottite yimɓe fof ne ndaara ha gofo ara wiye holto ndewam balle ɗeɗo kadi ko noon o waɗi ɗum non seulement koko yimɓe koko ɓuuri yajde kadi koko waɗa organisé donc konko nde ari nde te yimɓe fof kadi ne holliri yimɓe fof konko ɗum ko himme makko ko himme makko yimɓe balle wona neɗɗo wona aɗa woni sénégalais an foti ɓurde dañde ko goɗɗo budget sénégal ko sénégalais fof poti hen fodde ala koɗɗo to en Bignona ala koɗɗo Matam ala koɗɗo nokku goɗɗo nokku yimɓe fof poti fodde donc ɗum noon addanima fowde structure uji ganda ene liggo e ɗum ganduɗa hunde fof watte ko dans la transparence ko yimɓe fof kata jini hen ala to mbawɗa jeeyde fof aɗa wawi hen hebde so tawi a rewni ɗum lawol a dañi kayitaji ma fof so tawi a rewni ɗum lawol a dañi kayitaji tan so tawi arsuk ma nani hen ma heeb ɗum noon wadde ɗen ñaago Allah yallah junno ɗum Seydi Sow madame Aminata Bayla Sow enen fof eɗen gandi mawɗo leydi ndi wonko haali oɗo dumunna jawtuɗo won wiyannoɓe deuxiéme quinquennat won wiyannoɓe troisiéme mandat mum fof no haalirta yamani se ndewine e lawol taw lawol hokkinomo ɗum on kanko yalti o ƴetti décision makko o wi kanko haalno kadi omo hedde konngol makko aadi mo adanno bandiraɓe ruttitako hen kanko omo wawini waɗoyde kono kanko wi o waɗani o sohlani kono noon ittata enen fof eɗen gandi tawde ko parti ene wawi ƴeewe goɗɗo e parti he mo ganduɗa omo wawi ardinde ɗum kanko o rewa caggal mum o duusa leydi ndi o haali ha e nder haala makko o wi so tawi Sénégal naaɓe hewɓe walla wiye Afrique naaɓe walla wiye président uji Sénégal naaɓe ko ɓuuri hen hewde ko jiiɗen so jomum yalti laamu ngu tan heewi ko yaltude leydi ndi walla yalta continent o kanko o yaltata leydi ndi o yaltata continent o ko ɗo jooɗoto tigui omo duusa leydi ndi en tant que kadi neɗɗo mo ganduɗa machallah koye ɓesgu makko jeeyaɗa kadi aɗan liggodo e makko hol yiyandema e ɗum ɗon comme ne mbiɗani koye ɓesgu makko jeeyano te ɗum ɗon ko faaro e am gati dañde neɗɗo mbaɗo ne président Macky Sall ardo leydi waɗa ɗo ko waɗi ko wawa yaade mandat goɗɗo taw constitution ne rokkimo yimɓe ne daari mbi wonde yah kammin jiiɗi ko keddoɗa konko o wi haade o meeɗi wiide wonde ko dernier mandat makko o haali ɗum o windi ɗum o yahata o yaha kadi haw wiye wonde won woɗɓe wonɓe ɗo en ɓe ganduɗa ne mbawi wadde ko mbaɗam ko te min mbeɗa andi woɗɓe wonɓe ɗo ɓe mbawi wadde ko waɗa ko hono président Macky Sall ko mbiyam ko en meeɗen gonta dañde mbaɗo ne makko ni hono makko ala gati ko dokke Allah ko Allah rokkimo Allah rokkimo wona président mo ganduɗa janghuɗo président joguiɗo needi président joguiɗo yurmede président mo ganduɗa yiiɗani leydi muɗum fof kala ko moƴƴi omo yiɗan ɗum leydi makko kala ko moƴƴi omo yiɗan ɗum
ɓesgu makko ne wawi wiide hoɗɓe Sénégal ɓe fof ko ɓesgu mum président mo ganduɗa ala mo woppi ala ɗo ɗacci gati sa mi wi ala mo woppi o mone miskine o mone sernaɓe o mone yimɓe fof o mone rewɓe o mone sukaɓe o mone yimɓe fof kala fof neɗɗo to mbaɗa tolnade ko mbaɗa wadde fof o mone ƴeewa an holko cohlata ko ganduɗa ene ɓeyda gurdam ma kala ko ɓeydata gurdam ma kadi nokku fof kala to ala no taliji mbiya woni toon ko foti waɗde kala to yimɓe ƴoganno mbiya yimɓe poti woppude ƴogte ko ma rubinade waɗe kala to ganduɗa neɗɗo huɓɓanno sondel walla huɓɓa lampe tampen mbiya ala yo dañ courant wallahi ndeysan ala fof to ɗacci donc mbaɗo noon so darima wiyo wonde yimɓe fof kadi ene kalanno ko jiɗɗo wadde ha profité hen jiiɗi jibde leydi ndi o daro o wiyo min wino nedam rokkani kam mbeɗa haala mbeɗa rutto hen caggal en deñi jimol mo ñifata wallahi gonga o waɗani en ko ganduɗa ene muusi nde o haali wonde o yahata nde ɓerɗe ɗe kecciɗi gonga kono kadi o rokki yimɓe ko parnorto minon hannde kam min ɓeydi wadde fiére e président Macky Sall gati min gandi hankan kon kam ko deñi e jimol ko mi sikkani président goɗɗo ko deñi ko deñi e jimol ko woni holne o ƴeftir leydi ko waɗe leydi ene o yaltiri e leydi ne o jogori yaltirde e leydi kono amin ñaaguimo kadi amin pada o suɓanomin amin ñaaguimo kadi kala mo suuɓi kadi yo won caggal omo walla min ha ko fuɗɗi ko ganduɗa wawa jokkude gati lawol mo tracé e plan Sénégal émergent oɗo ngol ɗo lawol yimɓe pota woppude ɗum yimɓe pota jippade ngol ɗo lawol beele yimɓe ne daña émergence en 2035 comme ne wirmi e vision makko masallah seydi Sow wadde ko wiide ko faaro Afrique fof ko faaro Sénégal fof kono kadi ko faaro men enen en tant que ɓiɓɓe fulɓe nde tawno ɓe kewiide ko tato jiidi fof ko funeɓe ɓuuri ko gonga président de la république ko Sénégal fof o jiidi kono noon enen fulɓe kadi enen fof eɗen gandi koye meɗen o yalti wadde noon ko ñaganade Allah tan balɗe juutɗe batten moƴƴe eɗen ñaagui Allah kadi kala bawɗo lomtade ɗo hayso tawi wawa tigui waade no wayni à 100% yo yaɓɓe pele makko beele no wawa wadde gollude ko golla ko yo yaɓɓe pele makko beele no wawa jokkidde projet ji ɗi fuɗɗi ɗi nde tawno ɗen gandi ko président joguiɗo vision mo ganduɗa ko vision de loin goɗɗuɗo mo ganduɗa en wawi yettinde Sénégal ɗo meeɗa yettade Aminata Bayla Sow mbaɗande hankkande dokkande ɗon hojomuji puɗɗima hubde kono en tant que debbo en tant que kadi debbo responsable mo ganduɗa ko so wiyama yumma tan gasni aduna tawno ko debbo woni aduna hande en jii wuuro ngo hen sahaji no hubba taw ko huɓɓat ɗum ala huɓɓat ɗum sona sukaɓe men par ce que nene wiye sukaɓe men tan debbo ko jippinɗo ko puniɗo ko gajjiɗo so tawi ɓi goɗɗo waɗi hunde tan en tant que debbo aɗa wawi miijade hay sowona ɓiye jaltuɗo e reedu ma ko ɓi debbo hono ma sukaɓe jalta hande woni haqqillaji mumen tan ko manipulation ji mbatte manipulé ɗi jalte kuɓɓe bonne mbare hay hanki walla hecci hanki en jii bis kuɓaɗo yara ho ha woodi mayɓe hen hol message mo mbatta lancé ɓesgu Sénégal nde gartirte haqqillaji mumen ganda tigui leydi wona ni keɓirte ganda kadi wona ni fiyen har leydi ganda kadi ko sukaɓe goni avenir janggo kala ko mbawi bonnude e nder leydi ndi bonnan ko koye mumen kono kadi kala mo mbawi warde e nder leydi ndi mbari ko bandu men Sali Dia a haali haala ka yo yimɓe gartir hakkillaji mumen sukaɓe yooɓe gartir hakkillaji men ko wiyete ko funta laamo ɓuri fella laamo hay goto de wawa deñde laamu e nder fitna te fitna so ari hay goto anda to haaɗat fitna mbaɗaɗo hanki hono hanki oɗo biskuɓaɗo yimɓe innama aade suuma hen ha maaya ɗum ɗon neɗɗo joguiɗo ɓerde neɗɗo fota wawde gollude ko wayndani ɗeɗo peeje bonde yo yimɓe gartir hakkillaji men manipulation heewi ne wonno kala mo jiiɗa nani e téléphone muɗum réseaux sociaux image uji battiɗi hay goto anda ko woni hen joni ko woni hen ko ɓooyi kala ko saaha image ittata ni caggal leydi adde wiye wonde ko ɗo taw wona ɗo yo yimɓe gar sukaɓe yo gartir hakkillaji mabɓe ɓe ganda kadi neɗɗo finata ha deña neɗɗo alay saago wooda to rewi ha deña kala ɓurɗo ɗo dañde hande jewdi sa namdima to rewi taw ko fuɗɗori ko seeɗe Bocar Samba Dié gonɗo jaaɗo ha adi adduɗo bateau ji milliard uji taw ko milliard uji jarata on fuɗɗori yeyde ko coccorɗo neɗɗo salata ko liggade e leydi mum wiye won liggota taw so yeehi caggal leydi ko ɓuuri jasde ɗum ɗon waɗata toon yo neɗɗo yiid leydi muɗum yo neɗɗo fasno leydi muɗum
yo neɗɗo liggono leydi mum te rento kadi kala ko ganduɗa ko bonande rento toñde rento bonnude inde neɗɗo ngati ko neɗɗo ene foti rentade ɗum ɗon aduna neɗɗo wona gurnam wona aduna ɗo tan haaɗi neɗɗo kala ko mbatta ƴeew janggo jinnaɓe kadi ko wiyete ko sa dañi ɓiye ko responsabilité mawɗo aɗa foti andude ko ɓiye ko waɗata aɗa foti andude ɓiye ko yahata aɗa foti wadde feere ha ɓiye daña needi mo ganduɗa lorata lornata hay goto donc ɗum ɗon ko responsabilité ji parent ji vraiment yimɓe ne ñaagui Allah ko yimɓe ko puɗɗiɗo ko ɗo yo gas ha laaɓa te yimɓe jogui hen jorto ngati so boni ko enen fof bonani ngati goto fof hande yiiɗa hay goto naata leydi mum en goto fof ene riwa yimɓe woɗɓe woto naata leydi mum so yimɓe fof ndiwama sen ndiwama leede goɗo en poti artude leydi men en bonni leydi men to kuccuɗen to paaɗen yo yimɓe gartir hakkillaji mumen jinnaɓe kadi yo mballu ɓesgu ngu ha mbawa fawde koyɗe mumen to moƴƴi ɗum wonno haala mum oɗo ko Allah jarama Sidy Sow haala ma waɗi fayida kadi yewtere nde waɗi gartam no fewi ɗen gandi ma bandiraɓe naftoro noon hankkadi en keeɓi hen ha ɗo e seɓɓitinde yewtere meɗen holkongol ma mbayni guddeni ɗe garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗi ko yettudema e weltade tan ñande foof ne neɗɗo dañi occasion haaldude e bandiraɓe gati haaldude e yimɓe ene weeli kono haaldude e bande kadi ɗemgal ngal muynoɗa kadi kañum ɓuuri welde lay goto mbeɗa yettuma hen ngal a totti kam oɗo occasion mi haalde e bande gandon wonde yomɓe duwono président de la république Macky Sall minon nde min duwonimom kadi konko addani min jooɗade ɗamin jooɗi ɗo gila min jaade makko nimso ala hen te ko wiyete ko so neɗɗo waɗanima moƴƴere ay rutta ɗum moƴƴere ko waɗan ɗo yimɓe ko e Sénégal ko mbiyam ko goto fof yi hen hoore mum sa yani hen hoore ma bande yi hen hoore muɗum directement bande yi hen hoore mum ngati bande oɗon so heɓani ɗum ara koye ma ko tampere ma wona donc yo yimɓe duwono président de la république Macky Sall Allah ne hokkoromo juutde balɗe moƴƴude battane Allah rokkoromo kadi konke ɓesgu makko e Allah kadi reena Sénégal ha wasa bonde e juuɗe yimɓe Sénégal wawa yaarude yeeso hono ne président Macky Sall ne fuɗɗori ɗum hen amin ya Allah jarama a jarama Sidy Sow wadde en jetti Allah en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe e Pindi TV on ɓe ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi surtout bandiraɓe on ɓe diaspora ɓe en tawde enen gandi ko Pindi tan yewrataɓe kono noon en jetti Allah en jetti ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Dawoudou Moussa Dia kono noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ha tour Burkina Faso directeur men général Kawba Samba Diop salminama o juurama ko ɗon jettaten Allah calminen personnel Pindi kala hande kadi joguini en kabirɗe ko Djiby Dieng Allah jarama a jarama gorko mo Kanel Kanerejo kono ko noon tigui Ali Samba Ndende Fall gorko mo Diourbel kañum woni tigui caméra men montor meɗen Allah jarama on jarama enen en jetti Allah en jetti yidɓe e sehilaɓe en jetti faggaɓe guila e ɓesgu ngu ha e cehilagal ngal nde tawno en mbi neɗɗo so tawi o woni neɗɗo yimɓe tan o jiide yimɓe foof kono noon eɗen jafno bandiraɓe e yewtere nde kala ko ngakki hen ko banggue men wonano ko ɓurani men kala ko feewi hen ko Allah subahanahu wa taala o eɗen ñagno bandiraɓe tan jaam nde arata e leydi ndi nde tawno ko jaam ɓuuri Hammade Samba so jaam ala juma jullitake so jaam ala yimɓe ɗanotako so jaam ala yimɓe gonata e jaam wadde noon gadden jaam e leydi ndi paamen kadi bone ficcat laaci ma won poɗiniɗo bone taw so bone o ari koye ma artata wadde noon yo yimɓe foof gartir haqqillaji mumen ganda ko jaam ɓuuri Hammade Samba wadde noon eɗen ñagani Allah bandiraɓe tan yo Allah artir jaam e leydi ndi taw kadi ko jaam duumiɗo kadi artir jaam e Afrique artir jaam e aduna Allah o foof en jafnima bandiraɓe kala ko fewani hen kala ko fewi hen Allah subahanahu wa taala Allah jarama on jarama jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoto tan duumo e men on jarama so problem na animal mon ebe Africa hayo yam ye hayo yam ye hayo yam ye ebe Africa jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere
ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa fof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdima mbemna gurdamma